Babu 8, darsu 1, ka Asmawiya, mandubati solati, yiɗaaɗi ɗin ka julde, yiɗaaɗi waɗegol ɗin. Wa yustahabbu, no yiɗanaa, lil mukallafi, hellifaaɗo on, an yatanaffala, nde o naafata, qabla zuhri, ko adii fanaa, wa ba'daha, e ɓaawo fanaa, wa qabla al asri, e ko adii alansara. Anndi ɓaawo alansara wowlaaka. Wa ba'da al maghribi, e ɓaawo futuro. On anndi adi futuro wowlaaka. Wa yustahabbu, hino yiɗaa, az-ziyadata, ɓeydugol, fi nafli, naafila, ba'da al maghribi, ɓaawo futuro on juulaama. Wa hadha kulluhu, ɗum ɗo fof, laysa bi wajibin, wonaa waajibi de, ko sunna. Wa innama huwa, anndu ɗum, ala tariqi al istihbab, ko e dow laawol yiɗegol. Wa kadhalika, hono ni, yustahabbu, no yiɗaa, adduha, juulugol, salatu duha, darɗe ɗiɗi ma nayi ma jeego. Wa tarawihu, e juulugol naafila ka suumaye. Wa tahiyatul masjidi, e juulugol tahiyatul masjidi, darɗe ɗiɗi hiwrorɗe juulirde nden si jooɗo. Wa shafu, e juulugol shafi. Wa aqallu, ko ɓuri fanɗude shafi, rak'atani, ko darɗe ɗiɗi. Wal watru, e juulugol witiri. Rak'atun, ɗum ɗon ko darnde, ba'dahu, ɓaawo shafi on. Wo ɗum ɗo non, sunnatun muakkadatun, ko sunna tentinaaɗo, bi maana ko miññiraawo farilla. Wal qira'atu, e janngugol, fi shafi'i, ka shafi'i, wal watri, e ka watri, jaharan, feññina, jannga feññina, na suuɗugol. Wa yaqra, o jannga, fi shafi'i, ka shafi'i, fi rak'atil ula, ka darnde aranere, bi ummil qur'ani, Fatiha, wa sabbi isma rabbikal a'la. Wa fi saniyati, ka darnde ɗimmere, o jannga bi ummil qur'ani, Fatiha, wa qul ya ayyuhal kafirun. Wondude non, so o janngi suratuuji goo harana ɗiɗo, haray kadi ella ala. Wa fil witri, ka witri, o jannga bi ummil qur'an, wa qul huwallahu ahadun. Wal mu'awwadatayni, e Falaqi e Naasi. Si wondude so o janngi goɗɗum goo harana ɗum ɗo, ma o yondinori qul huwallahu tun no yona. Wa rak'atal fajri, e darɗe ɗiɗi ruƴƴeteeɗe ɗen si subaka juule, ay minar raghaibi, immorde e lerɗinaaɗe ɗe. Wa qila, e minar raghaibi, ko immorde e ko lerɗinaa yo waɗe. Wa qila, wi'aama minas sunani, ko jeyaa ɗum e sunna. Wa yaqra, o jannga, fihima, e ɗen ɗiɗi kadi, bi ummil qur'an, Fatiha fakat pet, o accira ni. Fatiha pet. Kono non, ka ahlu sunna al jamaa, ɗen anndi ɓe watti, ma o watta kafiruna e qul huwallahu ka darnde aranere e ɗimmere. Kono mo waɗi Fatiha tun hino yona. Wallahu a'lam.